keɓre wagare mum wagare hir Allah holli mawrite eɗen ɓeydira imana ko eɗen ɓeydira jawdi eɗen ɓeydira enɗa eɗen ɓeydira fuu ko Allah ne woni ko fuu mi jeehi rasulullah sallallahu alaihi wasallam aywa télévision meɗen télévision Pinal TV ko ande en fuji ko woni hen ko moƴƴi ko moƴƴa hen ko fuu enen ndedi de nana gonga jonno tinuɗen faam keɓre wagare mum mi rettina ɗum golloɓe Pinal TV kamɓe kani jewteɗe saabi kamɓe goni hen jamma e ñalawma wakkati fuu ɓe joppa koreji mabɓe ɓe joppa golleji mabɓe ɓe gara ɓe kinno télé o sa nani leñol won dariɗuɗe ndenno eɓe kani barkinede eɓe kani jewteɗe ene mbiya ɓe jiitu mawwuri tawi eɗen celli eɗen ndeni eɗen denti eɗen gondira cellal kewgal eɗen gondi e jawdi hewdi bi jahil Moustapha salli ala rasulillah sallam